Yettude Allah e julde nelaaɗo makko, Bojji Aminata e Abdullahi Kodda Annabaaɓe, kono kadi Kodda ɓurnaaɗo winndere. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe, jiɗoowo waɗa, kono kadi baɗoowo laato. Luɓorɗen kisal, jam e cellal. Haa njoɗɗen nde ɗo jonnde, tawi ko weltaare weytaare. Kono no woowi ni, hannde ko ñande dewo 23 lewru men nayaɓiru, woni seeɗto hitaande 2023, Madina Gunaas wuro diine min tawa. Kono woowi ni ko duɗal gaynaako ngal Madina Gunaas leggal Sifaw. E arde kadi huuɓde aadi hakkunde muɗum e leñol ngol, yiɗde waɗande ɓe juulngu wuuri lefol, sukaaɓe duɗal gaynaako ngu e waɗande leñol ngol juulde kala. En ngarti joɗɗaade e maɓɓe no woowi ni, ɓe ngara ɓe mbaɗana on lefol finde jimi Pulaar. Caggal Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗo, luɓiri en kisal, jam e cellal, haa njottiɗen e nde ɗo jonnde, tawi e nde ɗo hitaande ko kaaɗo ñalawma. Ɗum noon en mbaɗi leñol ngol kala juulngu wuuri, funnaange e rewo e worgo, sahel e ɓaleeri, debbo e gorko, fof mbaɗaama juulngu wuuri. En mbaɗi sehil men, giɗo men, gorko mo duɗal gaynaako juulngu wuuri, woni Jibi Ba, wondude Amadou Coumba e Mamadou Demba Diallo en. Kamɓe kala ɓe mbaɗaama juulngu wuuri, pulaagu ngu kala e kuuɓal ina mbaɗe juulngu wuuri. Kono no woowi ni, jooɗi filde lefol finde jimi Pulaar ngol, heede gaaci ɗi, ɗi nanton ni ko sukaaɓe men darniiɓe pinal e ɓamtaare leñol ngol, woni diɗɗal jalal ngal jam jaleeɗe e beltal e gardugol mawɗo Dem Fakour Seyni. En calmini groupe o fof e kuuɓal. Jogini en caméra o ko Alsan Samba Sow mo duɗal gaynaako. Eɗen ngondi e sehil men, giɗo men to bannge men ñaamo ɗo, Abdoulaye Amadou Mbodji, e wondude Diallo Amadou Saydou, Abou Sidi De to banngal yimiyankooɓe to, wondude Mariam Mansour Deme, ko gooto e yimiyankooɓe leñol he, kadi baɗoowo hakko weɗɗa wesa. Ko noon ne kayne Mariétou Oumar Diallo, noddirteeɗo Julde Diallo, on kadi ko nanɗo ko e sukaaɓe almuɓe duɗal gaynaako, gooto e yimiyankooɓe. Eɗen ngondi kadi e Maymouna Ceerno Boro Ba, nanɗo, tawtora. E mbaɗi momtoko duɗal ngal fof, en calmini ko wayno Aissata Touré, woni Aissata Abou Gueladio Ba. Aissata tawi o tawtoraaka nde ɗo jonnde. En njii ayaawo baadi makko e jonnde he. Ko noon eɗen teddinira filet lefol ngol, mbaɗa juulngu wuuri on, sehil men, mini men, hono Diallo Alassane Saydou, en teddiniri mo fileede lefol finde ngol. Deede meɗen Hamadou Gueladio Ba, o mbaɗi ɗum juulngu wuuri, ko noon ne kaydi Ba Abou Gueladio. Ousmane Abdoulaye Kawil ko Diallo yetta, en mbaɗi mo juulngu wuuri. En mbaɗi juulngu wuuri mum cok goomu jaŋde kuuɓal e gardugol Amadou Tidiane Kassé, Daka FM kuuɓal, gardugol Alhaji Abou Ndiaye. En mbaɗi e mum cokko banndiraaɓe fof, ko noon ne kaydi hooreejo Fedde Diine ma, Sada Amadou Baylo Sy, ne wiye Lamɗam Leñol. En teddiniri kadi fiɗen lefol ngol, e mbaɗ ɗum juulngu wuuri, gooto jogiiɓe pine leñol ngol, woni Kali Tukkal Malal Demba Ousmane. Ne heewno joganaade en gaaci e njeɗɗi bayɗi ndayni e Buubu Demba Malal. En calminii Mansour Alassane Thiam, Mbele mo Galle Fulɓe. En mbaɗii ɓe mum coko kamɓe kala e kuuɓal, hade men e yaade woɗɗoyde. En ngartat e yimiyankooɓe ɓe, ɓe mbaɗana en jimi Pulaar so hawre weleede Joomiraaɗo, sabu ko ɗum woni faandaare lefol ngol. Ɗum noon, lefol finde ko laam, so waɗaama ko ɓurti debbo. Ɗum noon, nan en ɗum e on nana en fof en mbaɗi ɗum juulngu wuuri. Yo gen fof ken kadi wattu ndem wuuri. Ɗum noon, min gacci ɗon sukaaɓe yimiyankooɓe leñol ngol. Ko e Dem Mariétou Mansour, ko kanko o yimre wiyeteende Bisimilla. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. On calminaama, moni kala innde mum, tawi ene wondi e mbaadi e yettoode mum. Gooto kala ɗo suɓi e ɓernde mum, salminte e welto e weyto ɗo, salminaama ɗo. En njetti Geno saginke baɗo sago mum, e on mo sagooji fof ngoni e sago mum. Saginke baɗo sago mum e dow tago mum, mo sagooji tagoore fof ngoni e sago mum. Saginke mo saɗaaka saɗɗaaka alaa ko saɗi ɗum. So tagoore waɗi sago mum, ko o muyaani saginke Geno tagɗo ɗum. Saginke timmuɗo tagɗo tago, tagi tago, tagi aade, rokki ɗum hakkille ɗemngal ko mardi tago. Tagi Tagi tago halfini tago, tagi tago nder tago, tagi tago tagari tago tago, tagi tago dagnan tago tago, tagooje nguure tagooje, yamiroore saginge tagɗo tago. En njetti joom hattan joom wattan, mo ara wonde mum alaa fuɗɗoode, watta dono ɗo alaa gasirde. En njetti mo denndaangal jettooɗe. En njetti Allah mo alaa ko alaa, ko alaa alaa, alaa to alaa, to alaa alaa, ko alaa ko alaa. Joomum ko aan timmi tiimi, joomum ko aan tiimi, joomum ko aan timmi tiimi fof ko aan jiimi. Alaa ko woɗɗi wirni mo, te alaa ko famɗi suuɗi mo. En njetti Geno denndaangal jettooɗe. Kono kadi en calmini rewɓe fulɓe, haynooɓe sirɓe, yarooɓe ɓirɗam, tufjotooɓe keccam, moorotooɓe pirli, suɗortooɓe doɓɓe e ŋeñemaaji, korɓe kaalis jeewi tun, rende pal suumeeji, fedde pesol e buuɗi. Hoɓooɓe Makka, sokkooɓe suudu, rondiiɓe cemɗe, rottooɓe feelaa, waawɓe yiɗde anndu fodde. Calminitaama mon pulaagu kala. Mi rewra mon ɗo yimre men wiyeteende Dabi Giɗo Annabi. Dabi Giɗo Annabi, dabi ko min laɓi ko dabi. Jamirooje dabi min njaɓi. Dabi o gardiiɗo boli, ina holla ɗati. Haalaaji dabi ko hadiseeji nabi. Dabi o tamɗo kuɗi, ina jaare dibi, ina manta haɓi. Janngirde dabi, ene heewi ɓural. Ganndal ko ɓural, martabaaji geɗal, malloraade malal. Ganndal ko dañal, ina satti keɓal, naamni ko muñal, ñiiɓa e duɗal. Ganndal ko pooyal, njalta e niɓɓere, ceerta e majjere. Nden ngaandi yeyno, gite ɓerɗe njiya, hakkille tesko, manto ko ɓorata, neɗɗanke darto, fittaandu haɓto, kala gofe salto, bonande o harto, o ɗofto, o refto, yankino o nehto, e jamirooje o heddo, hoddiiɓe ceetto, laaɓal e moƴƴere, on saanga maleɗa, aduna e laakara. Yimre Abou Mamadou Ba, Jabbol Pulaar e sawtu Mati Massoudou Legal Sifaw, ɗol gaynaako.